Mbiremiko Diom Moussa comme conseiller municipal Ndiamiko commune mo Agnam Ourbiro Agnam Goli ngal potiral ko yimbe APR tokkat ko boy parti gilanki taw hande arani won mo ligotono gonton responsable politique o biteto honorable député Farbo Ngom comme maire des Agnam min ligudi mako dubi sappo didi gilnen ha jon non e min muñinimu hande non muñal latti waawde go wonko min panno mako dum kam ya mais goddum dum kadi wonno don ko respect o e tintinde de e haldude de dum natti wonde don hande non minen min ji yimbe pudimo pud APR yimbe pudimo pud APR wonani ngani APR mais comme timbe baayi de Macky Sall président de la république dum tay concurrent won don sa berima bangara ne wayna yalti parti o donc non ton mi sikku wona APR won ton kanko won ton min tungni ko jeeda agnam go e hedaade population e yaade kadi yimbe e jogata nadde galleji nadde e beddaaji yewrude mobbe yewrude sukabe ça soit diaspora ça soit do ça soit au futa dum addal min andude mon min balli population hakuna men population wana kalis wana funti funer wana kunde men tan ko ko gonga wana kunde men ko koddigal e beldigal yimbe non sugabe e mawbe joge men yakar wonon kalde men e min tousti men tousi men dum tege min ndew men ha min gandi probleme aji e arandi hunde fof ne so yonti kala yonti web kala yonti web 2019 min mari do min gari do wad election pour wad reelir président de la république dum benni min garti do 2020 dagn ko min kalde mako dernier signal 2021 hanka ko dernière carte joni natti wonde tan haala joni yimbe jidi changement ko yimbe jidi e famille malle ahuni ne yo waylo mine non tant que min jidi président de la république kala ken bonnana Macky Sall dum won ko bonnanta men mine non min dari darande comme te kala kapde mako kango farba yaltar parti o te so yalti ma fayi pastef ma fayi gomso bop mi sikku neddo sal sipire mako mo cipirta o an burno mo dole mais suba fo mo ussu ar ussere mo baydre sarna nyalaw mar mo fole te minen kala kon jogor forde president dum do wona hunde welde min wona hunde min jidi de wona kanko min jidi kanko min teddini kanko weli min dum adan dum min kare wada farba min dewrim en tant que Macky Sall wondi e gonga arandi probleme wono de fudu na tawa kanko de fudu na tawa min jon so yimo 2009 farba ummi galle mum ari galla men pour wiide mi miñam jidmu ko ballaham ligodden dum ara wajab dum passa andakam ko webi min yida ko webi yalla dandam ko webi kala ko webi mo jani on est d'accord donc kanko won teuri kanko won teuri ne fuddo ne min tawa ne haydar wolande min tawa ne haydar wolande min tawa ana jabi majesté a wi honorable a wi maire adu fo jibna hen wona jibinede wure Mohamed Farba Ngom dum o innira wona donc heddi ko dum don ko an liganto dum horema minen e min badi gum ko e min badi gum kadi Allah wondo min ligor dum kadi notre seul leader c'est président de la république Macky Sall goddo wonan cagala men kadi kanko min bi ko min netti liggadade makko kanko Farba Ngom ha min nani e ben non wada manigance pour dire comme quoi min gonane parti wala min jalti parti men bi non parti comme ko président de la république Macky Sall jogi dum allez sa ko min kollamo min gala voix wawde yade ha palais min gala min jirumo mais comme te presse non min note presse min kalde mum pour kanko président anda kam parti makko agnam nana bonna studio wonde farbo studio jagrum studio pudum mais l'essentiel gam heddi be ganda ke makko gondi mbawda e on yo jandu men fere non min puddima goy mbirako joni min pudden secteur farbo mais min puddima ko boy passe yo très bien dum do ko hunde ganda min pay ko wuy pour le changement hande dum do ko village goto ndum yanim agnam agnam gol tongon do wodi ko wiire agnam dum ko commune dum do ko wuram min ngon jaami jibinaami bol wondo te deja e min ngone koyde haldude e presque agnam kala wuro ko way hono ndani wala ko burato do wala ko seburdo ngam min fo min denduya min ƴew holno min changer diwano parce que agnam goli ko wuro jaango e der agnam donc agnam fof haldat ƴew holno badir changement système gondro no e gongo mala rono e min tay gondrono e doole gondonde e min tan wondo sa jabi hudum sa salimi hudum dum min ittan dum ko amen halaba cer nde wonno laamu Macky Sall wala kanko laamu mako wala kanko ne hebata merde en min ballatam de o hibira dum kalis nen kalis ala non menel min di don ko royaume min jogi space bien même royaume ara ne wi honorable majesté an hal majesté majesté kol da quand même ko yimbe be mbiyat non e ko yimbe donc wat kalta majesté am siko ko royaume non donc wala dum ko an hal té minen mo balal elir kam sikuma raw wana majesté fur wet Allah jarama merci beaucoup jarama merci.